weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa fedde heblo sukaaɓe Afriik takkusana yoni to gawde wambaɓe gawde jawanɓe bonjeji kahe tagotalla botanda melga faasa pawon kaha ko on waktu yoni hato jakkamoji kame makna hato luma ñalɓe ene jiya e gardede Kabaruuji mena mayna puɗɗoro musidɗo meɗen Alhasana Kalidou Ba ko fate sonda par cœur beddaɗo heccanki ha ɓattoyi nangue ton to leydi Sénégal horejo jagoɗo leydi ndi Mouhamed Boun Abdullaahi Diona subaka hannde o ne tawe toon to Ziguinchor gam muññitoyde ɓen sumraɓe toona to leydi Mauritanie horejo leydi ndi Mouhamed Ould Abdel Aziz fuɗɗi jillumuma hannde toon to hawdila sharqe to leydi Mali ɓiɓɓe kala na jappi noppi mumena ene paadi jencude sumgoji bannoɗi toon ñalawma hankiɗi toon to leydi Gambie maje kaɗe leydi Gambie jooɓima pittali Sénégal naɓe ɗiɗo kamɓe kala koɓe capanɗe jeegom ɓe gonno yinnoɓe yaade toon to maje kaɗɗe leyɗele Europe Kabaruuji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba watto goɗɗe joni joni jañoɗena Kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde sappo e tati juko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetate Kabaruuji mena ɗemngal pulaar mayna puɗɗoro e musidɗo men Alhasana Kalidou Ba taw kadi koko fate banggue sondo noon woni machine pewnonoɗo ko ɓooyi kaya caggal noon yiddeɓe weddade beele kadi ene diwa koode yaaha ɓattoyo nangue ceerno Alhasana Kalidou Ba oɗo hen machine ko kawniɗo no feewi e tene kadi ɓe meeɗa fewnude gueɗe mbaɗi ni tene kadi ɓe jinno tigui weddade taw kadi ko oɗo hen sondo ko sappo e joyi ndiɗo hen lewru holko saabi ɓe keñori ɗum tene kadi oɗo saaha mo gonɗen holko mbawɗa famminde min e oɗo hen sando no oɗo sondo no foti duuɓi o waɗata toon e tene kadi goɗɗendi makko ko holno foti kilométre uji hakkude muɗum e leydi ndi gonɗen ndi Alhasana Kalidou Ba bisimilla maɗa. eyyi ceerno Abdullaahi Saar no mbiɗa ni ko noon tigui kanko sondo ɓe ɓooyi ko pewnimo ɓe panno tan ko ha daɗo yonta e o wiyete ko par cœur o innira ko professeur goto wiye Ousmane par cœur e kanko tan dañi innirede hunde no wuuri wanno ko wanno e so ɗum ɓen ni kanko sondo o omo foori vitesse makko no mawni kadi o mbiyetede makko ko kilo ko métre tati on ɓeta teddendi makko ko temedde jeegom e capanɗe jeetati e joyi kilogramme e kanko noon ɓe koddirino yaadu makko hakkude capantati go lewru morso ha heeɓa sappo e jeetati lewru juko kono noon ɓe neldima kisore guila nden yettaki e fotata yettoyade saraji ceeɓe nangue ɗi noon ko en 2024 o naata e nangue he o wona toon ha 2000 o terminta golle makko ko e hitande 2025 nde weddande ha o gasna mission ko duuɓi jeeɗiɗi waɗata ko duuɓi jeeɗiɗi kadi kanko o muña nangue te o muña guuɗeki ko tagi o muña guuɗeki omo jogui capacité jogade guuɗeki fodde ujunere temettati capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi degré kanko sondo hono makko meeɗa yaade hono makko meeɗa waɗede taw ko jahanno ɗi fof koye nder koode he karata cakkiriɗo yaade yi ha duuɓi sappo e goho o yii ko paranede ne piton kono oɗo ko ha nangue ragani oɗo ko objectif o ha nangue fayi. Professeur Alhasana Kalidou Ba ko fate banggue weyoji golle ma jooɗi peewi oɗo hen sondo o diwi ko toon to Floride e nder Amérique e hoore mum ñande aset jamma nde ko nden tigui o diwi e no wiiri ma o won toon kene wona duuɓi jeeɗiɗi ma o yaaha o ɓatto nangue no feewi e kanko woni jaltinowo kala e saaha photoje omo weddo leska hen beele kadi ɓe mbawa janggude e holko woni nangue caggal nde ɓe beddoto sondoji mabɓe kala kewi hadde tan koye koode oɗo saaha noon ɓe pelliti garɗinde gandal mabɓe ha ɓuura
kadi e yadude e oɗo hen jamano ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar toon to leydi Sénégal puɗɗorɗen ma en jaaha toon to Ziguinchor e caggal noon ñande 2 heures jamma aljuma fayenma aset subaka sanga 10 heures koye kuɓɓam mawɗam ko fate banggue jeere tillen ko nden tigui sumi toon ha ganduɗa kene fota wonde e milliard e koppareje franc CFA ko ɗum tigui woni ko yeehi hen ha laaɓi ha wi ceer temedde tati capanɗe jeegoma taw kadi ko kanting wonande yeeyoɓe wonɓe toon ɓe hay hen goto fiɗɗani kamɓe kala ɓe jalti ko piɗɗi juuɗe mabɓe e debbo goto noon nde nani kay wonande jeere sumi nde wi jeygue tan ko ɗon wayyani o naate kooma accanimo hawrutti e joomi ko wona ɗum ko noon jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue sukaɓe e biteɗo gorgui kañum e hoɗum toon wonnoon wonde jagorɗo Angélique Manga kamɓe kala noon kamɓe ɓen sumraɓe yonaniɓe ɓe hen jagorɗe ɓe jinno ko hoore jagorɗe walla leydi hoorejo leydi Sénégal yo ar toon e subaka hannde o noon hoorejo leydi Sénégal walla mbiyen tan hoorejo jagorɗo leydi Sénégal woni Mohamed Boun Abdullaahi Dione e ƴettila ndi o gam yaɓande toon to Ziguinchor o jaɓɓama toon jaɓɓugal payodingal no feewi nde o yetti woddaraki o yeehi ko toon tigui to jeere tillen gam wostodirde mabɓe miijoji e sirtinde noon toon to Ziguinchor ɓoyata tigui taw kadi ko feet walla mbiyen julde ɓeɗo hen jeeyaɓe diine Issa yankoɓe sappo e joyi ndiɗo hen lewru ko fate banggue ngabbugol Issa e dow asamana e rewata hen kadi ko julde men taske ndeɗo hen ten kadi hollirama oɗo saaha mo gonɗen ko jernde sumi ko caɗele mawɗe goni toon ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en keddo ha joni toon to Casamance toon to Bignona gendarme ɓe pawi juuɗe men e worɓe ɗiɗo caggal worɓe ɗiɗo ɓe tawa e mabɓe kene fota wonde million ngaji nogas taw kadi ɗin million ngaji kala ko fo biye kamɓe kala ɓe tawe juuɗe gendarme ɓe oɗo hen subaka hande noon ɓe darima e yesso procureur mabɓe paadi ñawore mabɓe e nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Thiès toonne kadi almuɓe e Serigne Saliou Touré kamɓe tigui pelɓodiri yogay woɗɓe juuloɓe jama taw kadi ko toon to Grande Marché taw kadi ko toon to Thiès e juma noon ko juma muriɗen sanga 17 heures hanki woni waktu sappo e jeeɗiɗijo hanki ko nden tigui ɓe pelɓodiri caggal juulal takkusana wonande kay won wiiɓe wonande oɗo hen e biteɗo Serigne Saliou Touré naywi natti wawde julnude yo ƴeewe lomtotoɗo kono kadi ɓoyani tan kamɓe kala ko ɗon ɓe mbaɗi haare sattude no feewi ha ganduɗa dadiɓe hinde police nelda toon ha beddi toon ko fate banggue gaz uji e gam wawde serdudeɓe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale seppo lundiɓe hanki e booli Dakar ene wonde Mamadou Diop taw kadi ko Croix Mamadou Diop Croix ne wonde Malick Gako kamɓe Aïda Mbodja e woɗɓe yaadiɓe kala kamɓe seppo mabɓe ngo ko hollirde kay oɗo saaha mo gonɗen laamu hoorejo leydi Sénégal Macky Sall no wayni ɓe belaka ɗum hay seeɗa oɗo subaka hande noon yogay jayde leydi Sénégal piniri ko dawrugol ɓene gonani hoorejo leydi Sénégal ɓene gonani lundugo caggal oɗo saaha mo gon e nder leydi Sénégal ko fate dawrugol ko ɗum tigui woni ko waɗa cocorde e kala nokkuji ɗi jooɗiɗa ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Saint-Louis toon kadi kottana musɗo waɗi toon kikiɗe hanki o guel ɗo hen cukalel goyel yaranno koye duuɓi tati o ɓurandiren noon ko Papisa Ndiaye woni inde makko noon ko Mohamed Ndiaye ko ɗon tigui guel fettanno bal guel ekkito fettude bal kanguel sehilaɓe maggel taw kadi kaw maggel ene wonno sara mabɓe jawdi woti noon di bammakko soodi taw kadi ko jawdi julde taske wadde ɗum layyani homino sara ɗon caggal noon balo yeehi ha sara jawdi to ko nden tigui guel yiiɗi abboyde balo hawre jawdi ndi bukkima guel toon woni jawdi ndi hawi guel toon nde guel yani ko ɗon tigui hoore nde gañi nde ɓe doni guel gam nawde guel toon to coɗi cafreɗe tawite toon to Ndar hawre guel ruttima e joom guela en donima jinnaɓe maggel e mbi yimɓe tan yoɓe ndento no feewi caggal oɗo saaha mo gonɗen ene teska so tawi ɗeɗo hen gueɗe ɓattima ko fate ɗiɗo hen julɗoyli ene heewi wadde fitinaji ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal ko fate banggue julɗeɗe ɗi e julde taske taw kadi ko tambiɓe ko fate banggue yiide lewru kolliti kikiɗe hanki o toon to Pikine jonde mabɓe wiitede CMS kamɓe noon ɓe kolliti ko nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru woni julde taske so gueno haaji ɗum hawrata koye alarba paaɗe dow to so gueno haaje ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to lewe damga lewe guenara kalen ɗeɗo hen ñalɗi pine ɗiɗi baɗɗi toon ñande sappo e goho e sappo e ɗiɗi nduɗo hen lewru woni ñaɗa sende kame ale ɗo kala hollirama noon waɗi fayida no feewi caggal nde ɓiɓɓe fulɓe kala guiwi e nokkuji kewɗi gaari tawtore toon to lewe dewaɗi waɗama ƴaroji waɗama jarameje ko fate banggue tuufe hanki men ko fate kosemeje waɗama ñan
mantule men tene kadi waɗama jime pulaar yimɓe kirdinama pindinama ko fate cellal ɓalli ko fate jangde ko fate rendo ko fate gonka kala haydara hemɓe ɗaccani caggal noon nde jonguro wuuro lewe dewaɗi taw kadi ko bite alsan wendu ana e tumude hucci konngol wo haali hen konnguɗi paydinde no fewi ko fate ɗanle ɗe e ko fati oɗo saaha mo gonen holno yimɓe mbaɗata ha mbawa janggude hen ko wona ɗum ko kadi maire mo ogo kam tigui uddi jonde nde hanki caggal nde suuti konnguɗi makko e baɗɗi fayida fade rendo fulɓe kala oɗon saaha noon ne tawtora ɗum nelaɓe fedde heblo sukaɓe Afrique e ballal ceerno Habous Diallo woni e musidɗo men biteɗo Baboy Sow kam e alhaji Malik Tall ne wonde ceerno Moussa Thiama ɓeɗo hen goni tawtoraɓe tawi toon bandiraɗo debbo taw kadi ko dilla o e fedde heblo sukaɓe Afrique e gonno toon to leydi France biteɗo Farmata Ba ne wonde Aliou Alassane Ba ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal payodingal no fewi taw kadi ko toon to lewe dewaɗi e sen wi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde witende e saharaɓe kolliti e wonande hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz subaka hande o ƴetti lana ndi wawa toon to Bowal laaɗi diwoje taw kadi duusimo toon sete timmuɗo no fewi tene kadi omo yaade sete timmuɗo kanko hoorejo leydi ndi ɓuuri teskinade sete noon omo yaade jagoɗo kalfinaɗo ko fate banggue diƴƴe taw kadi ko diƴƴe jarateɗe kanko hoorejo leydi noon maw fuɗɗoro jillu makko toon to wuuro Neman ne tawi hawdila sharqi maw yaha toon to kiifa caggal on oɗo dumunna kala kiifanaɓe ne gullito ngala ndiyam jarateɗam tenne ngakka ɗum no fewi tene kadi wuuro Nema ko wuuro ngo haalno konnguɗi ha ganduɗa addi toon fitinaji kono kadi oɗo saaha mo gonɗen mawya ha yogay nokkuji haade campagne ko fate banggue ngamri walla luuma jarriba fuɗɗade e nder leydi ndi taw arti e nder leydi taw arti e nder noksata joni keddoɗen koye hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz ñalawma hanki o waɗi jiilu makko e leeɗe noksot ha tenti e leegal biyetegal Darul Bayda woni galle danejo no wimo toon noon ko teskeɗo ɗo saaha mo gonɗen e yogay leeɗe e nder noksot ne kewi tundi ha ɓurti caggal kay kala pittuɗo itti salte mum e weddade koye ɗiɗon booli kalɗo mbirɗa ko buubi kame sawlo e luuɓeki mum hay goto andaɗo haaɗi kanko hoorejo leydi noon tuma kay nde ɗum yetti noppi makko o yeɓɓi koyɗe makko yiha toon gam yiide hanki noon ɓe ñalli ko addude werlaji ɓutti no fewi gam fittude yogay gueɗe beele kadi tundini iwa siftinde on noon kalɗo jiiɗa ñaw andu tundi ene woni sababu nguɗon ñawa ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde witende 360 ɓe kolliti e jaltingol biteɗo Cheikh Sidia o holliti wonande gardinoɗo walla mbiyen gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo gueɗe e nder leydi tuma kayde Mohamed Ould Abdel Aziz ƴetti lefol laamu hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati taw kadi o fulluno ko biteɗo Sidi o jooɗi e jappere he ko nden tigui o toɗɗi wonande biyeteɗo Mohamed Ould Mawya yo won jagorɗo kalfinaɗo gueɗe e nder leydi caggal mum noon oɗo saaha yalti e landa hoorejo leydi ka taw to yi lundu ngo landa mbiyete ko FNDU taw yaltini ɗum ko jayde witende 360 joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde wiyete al akhbar ɓe kolliti wonande ɗiɗo taw kadi ko tumaɓe ene jeeyi pelle ceɓɓitiɗe jagganoɓe ene dumba e cuuɗi dumbirɗi leydi Mauritanie taw kadi tuma tigui goni koye catal biyetegal AQMI ene wonde ala kayida kamɓe noon ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko hoorejo leydi Mauritanie aɓe berti juuɗe faade mum ɗe yafotoɓe beele ɓe jalta kamɓe ɓe dutto e mbaji peewal tuma kayde goto e mabɓe taƴana malel duuɓi 5 e kaso e ɗum noon waɗi joni ke wona lebbi 3 ñahore mabɓe ko yani goto e mabɓe ne lelo duuɓi 10 e kaso e kamɓe ne yidde mabɓe oɗo saaha mo gonen ko hoorejo leydi ndi yo ñagonoɗe yo tinno ɗaccitaɓe ɓe jalta e ɗiɗo cuuɗi dumbirɗi caggal gonka mabɓe wona gonka moƴƴa ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witen 360 ɓe kolliti pelɓodiral bandungal ñande aljuma kikiɗe keerol hakkude leydi Mali kame leydi Mauritanie koninkoɓe leydi Mauritanie pelɓodiri toon yogay worɓe joguitiɓe armeji andaka noon holto ɓe jeeya e cate taw ko cate wiyaɓe ko jihadiyankoɓe walla ko seɓɓitiɓe walla ni ko dognoɓe huuɗoɗa e nokka walla taw ko bandiji yahuy tan andaka haydara saabu jayde nde haalani hen ko yaaji no fewi ɓe kolliti yaltini ɗum ko chef d' état majeur mo leydi Mauritanie ɓe kolliti wonande ngal ɗon pelɓodirala waɗi noon yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali mumen taw kadi jeeya koye pelle ceɓɓitiɗe waɗi hen kadi mabɓe gañiɓe ɓe noon
gañi ɓe dogi dogde gañande mumen ko wana ɗum kono ɗin kombaji nguli jaw ha ganduɗa koninkoɓe ɗiɗo taw kadi koɓe leydi Mauritanie gañi hen oɗe sahani tawi cuuɗi cafriɗɗi leydi Mauritanie toon to naksata ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale yaaɓe hajju makkatul mukarrama hajjoɓe hikka toon to makkatul mukarrama hollirama noon yoga e mabɓe guiɗen jetti toon gona harɓe cellal no fewi tene kadi docteur cafroɓe taw kadi ko biteɗo Abdullaahi holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen ene tuma ko paali kame tampere ɗe potata wondude ɗe ñaagui noon nde gueno rokkataɓe cellal timmungal o holliti o safre mabɓe ken wona capanɗe joyyi ko fawi neɗɗo taw kadi wonduɓe e paali oɗo saaha mo gonɗen toon to makkatul mukarrama sen gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali hanki e nokku biteɗo Nampala kame jabali walla mbiyen jabal tonne to Douanja ha fayma toon to yawro ha fayma toon to Yiwaru ne wondi kadi nokku biteɗo fari makko ɗiɗo nokkuji kala calama wotere caggal kadi worɓe joguitiɓe gari toon puusi bureau ji duppi kala ko wonno toon kadi yimɓeɓe wodde ko wana ɗum ko toon to Tombouctou gardiɗo bureau nokku biteɗo ara kijo nokku biteɗo ari nokku biteɗo nokku biteɗo arko dia tonne kadi on nokku gardiɗo nokku kam tigui fella kural nokku wattidi ko duppede ɗiɗo nokkuji kala noon daña ko wotede no hannirta ni ñalawma hanki o toon to leydi Mauritanie toon to leydi Mali ko wona ɗum ko noon kanko Soumaïla Cissé kanko no wotoyi ko toon to ñamfunke ñamfunke noon ne tawe nder falde Tombouctou toon tigui o woni o toon tigui o suuɓi kartal makko gama yollude ɗum caggal noon o faati toon to Bamako oɗo saha noon kamɓe kala ɓe jappi noppi kankoy oɗo hen biteɗo Ibrahima Boubacara Keita gam fadde ko fate jencude ɗiɗo hen sumgoji bande toon ñalawma hanki o ene tijjano ɗo e aljuma paaɗo so gueno haaji foof ma yaltu kono hanki jamma yogay yadiɓe Soumaïla Cissé kolliti ko kañumen tigui gañi ko wona ɗum ko noon yadiɓe Ibrahima Boubacara Keita kañumen ne kolliti ko kañumen tigui gañi hollitama noon ɗiɗo hen sumgoji ñalawma hanki o ko ari ko wodde wona hunde hewde no fewi kono kam hunde ne deeƴi caggal kayde itta kala nogas e nder temedere taw kadi ko koninkoɓe yo jogonden kay kisala beele nokkuji ɗi kala mbawa wadde sumgoji men e dow jaame kisal kono hollirama hay so woni foof kam rewi lawol kono kam ko yalti yo ya suɓoyo lamɗo mum ko wona hunde hewde no fewi ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale worɓe tatto jaggaɓe toon to Bamako heccanki wonno kamɓe noon ñukkintoɓe taw kadi ko koninkoɓe leydi Mali taw ko hettuɓe banggue ñukkidade ɓe ndewi ñukkidade ha mbitteɓe yimɓe tato taw kadi tumaɓe ɗe jogorno wadde janggu mumen ñalawma hanki o e nder Bamako e hoore mum ɓe kolliri noon hen goto mabɓe wiyete ko Abrahamane Diallo taw kadi ko ɓuuri andirede Idrissa goɗɗo wiyete ko Yero ɓuuri andirede ko Demba Diallo goɗɗo noon wiye Ibrahima janke kamɓe ɓeɗe hen jakkite kamɓe ɓeɗe hen pawa juuɗe oɗo saaha ɓe tawi juuɗe dadiɓe ɓe leydi Mali ha joni toon to Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Kay caggal kay nde sete iwi toon to Allemagne taw kadi ko waɗeɓe gari toon to falde Kay gam windide yogay sukaɓe heblaɓe beele kadi moƴƴina heblo mumen beele mbawa winditede beele kadi mbawa rokkede kaɓirɗe kese jawɗe jamanu mbawa gollade nder leydi mumen gon heblo noon gasi ha laaɓi moni kala inde mum windama kamɓe ɓe arno ɓe duttima toon to Allemagne ñalawma hanki o wanno koye nder falde Kay sen jeewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie to leydi Gambie capanɗe jeegomo ñande alarba ɓennuɗo hen ko ɓen tigui ƴettuno laaɗi mumen giwi ɗon ɗo leydi Gambie e nokku biteɗo Bakkuwa ɗon tigui ɓe giwno Bakku ɗon ɓe giwno ɓe ƴetti lana mabɓe gam faade toon to maaje kaɗɗe leydi Europe nden ɓe jeehi haɓe goni kilométre uji jonɗi no fewi ɓe teski noon wonande moteur o hen goto koko paani tene kadi moteur keddiɗo wa nawdeɓe nden tigui ɓe jiiɗi artude hawre noon lanaka dañi caɗele waɗi noon ɗiɗo yoliɓe hen maayi waɗi noon heddiɓe kala oɗo saaha ene celli ene e jaam caggal teskede wonande kala saaha e yimɓe hewɓe ne jiwa e nder leydi Gambie mbaɗɗo e ɗeɗo hen laaɗe gam yaɓande toon to maaje kaɗɗe leyɗele Europe sen giwi toon to Gambie paɗen ko toon to Côte d'Ivoire caggal noon ceerigu hakkude Alassane Dramane Ouattara kame ari kona beje itti sete mum timmuɗo ñeɗa sende taw kadi ko gartiɗo landa mbiyete ko PDCI o yeehi noon jiwroyade yimɓe makko jeehi
jeehi juuroyaade taw kadi ko jeyaɓe landa FPI woni biyeteɗo Simon Bagbo gonnoɗo cuuɗi dummir ɗaccitaɗo kamɓe ɓe jeehi toon gam salmodirde e mum e juurodirde e mum caggal noon yogay jayde leydi Côte d'Ivoire kolliti wona ndeɗo saaha mo gonɗen kanko ari kona beje gardiɗe landa PDC yeehi ha taw wona yidde jokkodirde waddude jungo e fandu e landa mbiyete FPI wonande landa lora Bagbo o holliti wona ɗum woni fandare makko ko yidde tan weɗodirde juuɗe yoga e dilloɓe dawrugol e nder leydi ndi kala caggal nde ceerigo waɗi hakkude makko Alassane Dramane Ouattara kene wona joni fodde yontere sen giwi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Burkina Faso jeeyo mbasi pittali mumen e nayo ko dadiɓe hinde gendarme hen goto ko civil jambour diaho bolol muma kamɓe noon ko werlaɓe gonno werla kadi ne ɗofta werla goɗɗo werla noon gollata koye gollorgal biyetegal a somme biyetegal soma fo taw gollata koye soma fo bongo SA ɗum noon waɗi koye nokku biyeteɗo fada gourma ne tawi nokku biyeteɗo bungar fada gourma ne tawi nokku biyeteɗo bongo ko toon tigui ɓe jabɓi pettoje taw kadi pettoje ɗe pewnira ko junggo ko wiyete bombo artisanat hen nayo ko dadiɓe hinde gendarme mbasi pittali men hen goto ko civil diaho bole mum wasi hen a fittando muɗuma sen giwi toon to Burkina paɗen ko toon to Niger caggal to ɓooli cattuɗi garnoɗi toon ɗeɗo henna balɗe ha ganduɗa waɗi kene foto wonde yimɓe nogas e ɗiɗo mbasen pittali men ɗeɗo henna balɗe caggal ɗiɗon to ɓooli ko choléra ñaw musɗo ari toon yimɓe ne tutan e doga deedi oɗo saaha noon hollitama wonande kene foto wonde sappo e tatto mbasi pittali mumen hakkude jarawo e hitande kami e duuɓi sappo e joyyi ɗum no waɗi ko toon to Maradi e wuuro ɗimmo ngo leydi Niger sen giwi toon to Niger paɗen ko to Libéria ɗo wowo kippomo leydi Libéria biteɗo Moussa Hassan o holliti walla min biteɗo Hassan Moussa bitti o holliti oɗo saaha yidde makko ko kamɓe ɗo woɓe kippoɓe yoɓe jaltin numéro biteɗo sappo e nayyi numéro 14 natta ɓornede e kippo gendi leydi Libéria gam ɗoftade e hormade wonande oɗo hen laamiɗo leydi ni biteɗo George Weah gonnoɗo fettiyanke balgana caggal kañum wawno ɓornade ko numéro 14 oɗo saaha numéro 14 yo momte ha laaɓa gam hormade wonande président o sen giwi toon to Libéria paɗen ko toon to leydi Gabon Ali Bongo ndimba toɗɗima ngol woni goo guila hitande 1950 hikka watti e duuɓi 57 ko leydi Gabon jeyti hoore mum ko debbo goto miɗi toɗɗede ko fatte banggue gardidi yo gay nokkuji ko wiyete gouverneur oɗo saaha noon kikiɗe hanki o walla yeccanki o toɗɗima kene foto wonde rewɓe tato taw kadi ko gouverneur hen goto toɗɗa koye nokku biteɗo moye Ogueye goɗɗo toɗɗa koye nokku biteɗo ñanga goɗɗo toɗɗa koye nokku biteɗo Ogueye Vendo kamɓe tatto kala noon ɓe toɗɗama yooɓe gardu diwanuji ko fatte banggue taw kadi ko gouverneur e nder province aji leydi ndi taw kadi ko ali 9 province ko ɗum tigui woni ko foti oɗo saaha o hollitima o heñño yimɓe hewɓe e laamu ngu ha tente sukaɓe kame rewɓe kala kanko hoorejo leydi Gabon o haɗani ɗon tan on ñalawma heccanki o e batu jagoɗo o holliti yiddema koɗo saaha mo gonen ko leegal biyetegal akandani tawi e sara angonje waɗɗani bowallaɗe diwoje ngal lewmba yidde ŋarɗinde ɗuma ha yimɓe kala ceedo oɗo saaha Gabon woni tigui koye mbadi pewala sen giwi toon to Gabon paɗen koto RCA woni Centrafrique caggal Fatullah Gullen ko leɗɗo jeeyaɗo toon to Turquie moliɗo toon to États-Unis d'Amérique bannoɗo coup d'état hitande 1960 taw kadi coup d'état o yahani o yinno tigui ko libde laamu Recep Tayyip Erdogan haydara lataki guila nden noon Recep Tayyip Erdogan nan tan rewe leyɗele kewɗe no fewi o école aji makko guddu école goto keddiɗo noon caggal 18 leydi uddi école aji ɗi kala ko leydi Centrafrique école Galaxy haɗo ɗo gonen jaɓani uddude ko wona ɗum ko noon Turquie waɗi menace so tawi RCA uddani oɗon école heɓata haydara e laamu leydi Turquie to leydi Cameroun Paul Biya kame joom suudu mum 7 octobre kono en tigui wona sugngoji kanko noon o diwi hanki o yaade galle mo kala ɓe payi Europe kono noon jaydel ɗi kollirani holto faye leyɗele ko jillu suuɗayru gam yidde foftoyade caggal leyɗele toon to Égypte paɗena ñalawma heccanki o caggal jeegom yinnoɓe wadde jangu mumen e suudu juulirdu Issa Yankoɓe tawitende e nokku biteɗo Moustarata kamɓe kala ɓe pawama juuɗe ɗo saaɓe tawi juuɗe dadiɓe toon to Souda Oumar Al Bachir laamiɗo leydi ndi guila hitande 1979 guila nden ne laami leydi ndi ha yetteɗo saaha mo gonɗen warde laamu noon ko coup d'état wonno coup d'état ko biteɗo
Sheddek Al Mahdi gilden ko lamiɗo leydi ndi kanko noon ñalawma hecciyanke o landamo kasubi mamomo yo won ƴamtowo lefol laamu e nder leydi ndi hitande ujunaji ɗe nogasa toon to Khartoum taw kadi ko jaro duuɓi 74 mo ganduɗa cour pénal international nana weeɗi juuɗe mum ene yiiɗi yo adde toon beele o ñaawe kabaruuji mena joolam jaɓeri ko joni joni ma en jaɓɓo musidɗo men haali Abouba oɗon ketto kabaruuji mon joolam jaɓer sawto o haali Abouba kabaruuji mena joolam jaɓeri Sawtuwool haali Abouba États-Unis d'Amérique Corée Espagne Syrie Pakistan ha toon to Taïwan haali Abouba bisimilla maɗa ko noon tigi Seydi Saar kabaruuji men joolam jaɓeeri koto dowlaci tenduɗi Amérique putorɗen kaalen noon e oɗo debbo biyeteɗo Omoraza Manigol Omoraza Maligot noon ko debbo ɓaleejo ko animatrice télévision o wonno ko ɓattinoɗo Donald Trump woni tigi sehil ɓattiɗo Donald Trump caggal nde ko adi ko Donald Trump are laamu e saaha mo Donald Trump are laamu ko nden tigi addimo to galle danejo waɗimo conseillére mum de communication ko toon tigi o gollotono ha décembre 2017 ko nden tigi o waɗa renvoyé woni limogé o riwa golle makko e oɗo saaha joni noon kanko debbo o biteɗo Omoraza Manigol ɓaleejo o windi ɓatake no deftere makko tawa kadi ko deftere nde o muuli e nder deftere nde noon omo haala hen leñam leñamago e rastinyagal Donald Trump o holliri tigui wonde ko diida adno diida fadde joni leydi Amérique heɓani hoorejo leydi gonɗo raciste mo leñam leñamago ha foti e Donald Trump o holliri kala saaha Donald Trump ne ha ƴetta konngol tigui sene haalda e ɓaleɓe weeɗi men le nègre ne konngol nègre noon e nder dowlaji ɗin Amérique ko hunde haɗa ko hunde haɗani no fewi o holliri ha joni omo jogui leppi taw ko enregistrement aji ɗe hollirde kay wonde Donald Trump ko président tigui leñam leñamago woni ko raciste koto koreji koreji paɗen mbiyane oɗo saaha joni noon koreji ɗiɗi woni koreji nord e koreji sud foof nana daari lan beele jaam e kisal en arta hakkude leyɗele ɗe e oɗo saaha noon kamɓe hooreɓe leyɗele ɓe pamodiri tigui wonde e lewru septembre dartoɗo ma hooreɗo koreji sud ma ar ha e lamorgo koreji nord o joddo e hoorejo koreji nord ɓe mbaɗa sommet mabɓe pamodiri noon ma on duuɓi sappo hikka kene ɓuura duuɓi sappo ɗum heɓaka hakkude hooreɓe ɓe ɗiɗi ko joddaki e nder ɗeɗo leyɗele en koto leydi Espagne paɗen to leydi Espagne noon ma en jaaha e nder oɗo ngoɗo wuuro wiyetego Vigo ne tawe to rewɓajo virnangue wu leydi ndi min mbiyen ko tana musa waɗi toon e jamma bedɗo o saaha kay mo yimɓe gonno e wellere mumen e nder concert musical ko nden noon plateforme goto no annama tribune ko kañum tigui yani e yimɓe ko famde foof temet tato neɗɗo o gañima hen e nder ɓen gañiɓe hen jeenayo ene gañanɓe musa no fewi koto leydi Syrie paɗen to Syrie noon jen ha e nder oɗo région biyeteɗo Idlib noon en tawi tigui ne tawe to rewo leydi ndi mbiyen on diwan noon woni tigui ko jimandi ɓeɗo taw ko wiyeteɓe rebelle en e jamma altine ene wiyata alerte ko fettande mawde otti toon e nder dépôt goto taw kadi ko fawru moftirde kaɓɓirɗe woni dépôt darman mbiyen ottande mawde no fewi e nder ngoɗo wuuro wiyetego Samaranda ko famde foof capanɗe jeegomo e jeenayo neɗɗo wasi hen fittade mum fodde sappo e ɗiɗo hen e nder ɓen noon hen sappo e ɗiɗo ko kurkaji tokosi ottande mbiyen dépôt o noon jeeyi dépôt o ko debbo ko jeeyi dépôt o noon ko gorko goto homme d'affaires taw kadi ko trafiquant d'arme kewɗo haalis no fewi biteɗo Hayat Tahir Al Hassam inde société o noon ko inde makko tigo waɗi hen waɗi HTS koto leydi Pakistan paɗen to Pakistan noon to worgo leydi ndi e nder min goto ko ottande kadi ottito noon ottande otti ɗon ottande mawne no fewi yimɓe jeetoro mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen koto Taïwan paɗen to Taïwan noon altine hande o ko tana muso waɗi e nder Taïwan e nder cuuɗi caftuɗi woni e nder hôpital goto taw kadi ko hôpital kewɗo jaɓɓade yimɓe barmuɓe yimɓe tampuɓe no fewi woni tigui ɓe cellani tawa kadi ala ko kadi so wona wonki mayde mumen woni yimɓe wonɓe ko wiyete phase terminal ko on hôpital heewi jaɓɓade mbiyen ko cum musno waɗi e nder on hôpital ko famde foof yimɓe jeena ɓe cellano mbasi hen pittali mumen e cumu he sappo joyi neɗɗo kadi cumi hen mbarmi hen barmande musɗe Ghali Abouba ma en dutto ha toon to Éthiopie ñalawma hanki o ko hunde hawnide waɗi toon caggal nde rebel somalien tampinnoɓe e yoga e nokkuji Éthiopie wi taw kadi yaltini ɗum ko jayni wiyete ONLF nde leydi Éthiopie caggal kay nde gardiɗo hoorejo jagoɗo biyeteɗo Ahmed Abi tumane waɗi erango wonande yo jaame kisal ar hanki noon ɓe cifodiri sifande jaam kame nandiral oɗo saaha maɓe ɗaccu armeji ha laaɓa toon to Tunisie ko seppoji
seppoji juɓɓina toon to Tunise ɗin seppoji noon ko wiide kay woto wat hannde woto wat janngo tuma nde seppoji mbaɗano toon wiyede debbo e gorko yo pot rengu so tawi baba maayi tan yo debbo nawa mbuuɗu gorko nawa mbuuɗu ɓe noon mbi deftere Allah nde wona noon wi ko deftere nde wi ko yo ɗum waɗe e nder leydi ndi caggal nde seppoji mbaɗa toon wonande yo potal are nder leydi ndi kamɓe ɓeɗa hen seppuɓe e gardugol biteɗo fara suka debbo ɓe giwi ko toon to kerwa ɓe kolliti hen mette mabɓe no fewi oɗo saaha ɗeɗon gueɗe ɓe cohlani ɗum e nder leydi Tunisie ɓe cohli ko yo qur'ana hutore e nder leydi Tunisie kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiran en musidɓe tedduɓe